lan si accayno mi jannga, arayno ɓe golli. Kono ɓe alaa jaɓude. Wo kamɓe mi yaltu école mi waɗa couture ma mi yeeya. Jannga, jannga, sa nini sa heɓi mo faalaɗo ma, accu on ɗon jomba ma nani. A faami ka woɓɓe no jannga han ɓe gayna ɓe ronka heɓude golle. Kono ɗo mi wata ma waajade. Mi prennaaki min he, mi prennaaki nini ko mi faalaɗo o ko yahowo ka suudu convainca baabe ngam ɓe acca mi jannga. Kono min ɓay nenan no suteni lan, lan ni ko ɓe yeeyata kon ɓe yoɓanay lan. Si tawino noon ko fii dewgal, mi ɗaɓɓayno ko walla ma jeebugol fii ɗum, kono fii école. Ɗo jombaɗo rewɓe yam buy no faala. Dewgal ko Allah o kata sa heɓi. Min na pagagol mon, min gona sama kala wona libi, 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 kar ka enta da yar la dum libi. E laawi ba ne dum. Libi. Sodu. Libu. Kono la jalde, andi anda kirɗa, min mi kirɗa ko, min mi welta, ta ikkan, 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 ta mema ikkan, andi fiyan. An dugole yagal ma, a sanzata ha ma ya ka. Ne gorko on tafu. Ne go bettere puɗum. Andi min ya, an sa accali, billahi wallahi ko falɗa kon heɓa jungo. Mi nani inde ko wonɗa wadde kon quartier ɗo fof. Awa min sila feeti accanayla. A famude ɗum? Sila feeti accanayla. Haala rewɓe ma ɓen inna min ko mi hombo. Haalan ɓe fof maɓɓe. Parce que no gasa, ko woɓɓe woni toon ɓe anndaala. Luttuɓe ɓurɓe ɓen no gasa. Haray kay no anndi ni. Haa fana ɓe nder. Na hannde hanki jokkondirɗen ka. Kono ɗum Allah naadata. Annda. Annda. Kono ɗum Allah naado ma e jokkugol kala bogon ko yiɗa quartier ɗo minen. Kono naado ma e jokkugol ɗo. Jelo, sittiɓe. Sita. Ah, situ. Min na haa mi sita, parce que ɗa anndi déjà taw. Ko ko jokkuɗa kon fof no ka newra junngo ɗo. Mi anndinama ɗum, miɗo anndi fof. A kun junngo ko jokkuɗa ɗo ni, aña makko seedo ma maaya. Ko gootum. Kun ko min haalde. Ko gootum, mi Min mi cekaago si ko gootum mani ma tati min mi haalani. Mi inni, ɗum ɗon seedo ma maaya. Ma nana inde enen ɗo goɗɗe men yelaaka. Parce que ɗa wakkili wargol nani warto. An a hersata, a hulata, a sumata, a deƴƴataako. Ko fii hono min miɗo hiɗuma, miɗo maran ma tan, alaa ko mi waɗanta ma, an kaltina. Aɗa jokka min ko, kono min mi mankiri. Kono min mi mankiri. Ɗum ɗo ɗo adorte quoi. Mi adorta ɗum. Abala tun, a wata toon toori toon ma hoore an goni, parce que a feeta. Min mi nargol. Mi sila feeti, mi lan feeti, mi ma, si tene kon ɗi suudu. Billa walla mi bebine ma bonna ma, mi wala ma na breray ko. On bebine ma bonna ma. A feete woni. Miɗa lan variande. Mila si déjà ko pagay wonda quoi. Ka depuis wonde hande e goɗɗo holima copine an. Mi yi ɗum ɓuri mille fois. Hande a lanti kala ko landa lando. Parce que mi ronki poto poto ko ade gimba. Abo mi alama, abo mi alama pingo. Ani mi o kede gal na dewgal alude. Awo mo nda ɗo min ko fiancé an non koy. Fiancé ma? Min fala mo jombo. Fiancé ma? Merci. Fiancé ma? Fiya faamu. Jokko ni na do kumpujum ɗon. Asi ko hay so tawi woni ko fuyre goy. Kono on ɓuri ɗam, so ina ɗum. Mi an landaki. Awa ngiye. On ɗon awa si fasi ko fiɗo ngal on ɗon a jombatamo. Si mi jombi mono. On ɗon on a jombatamo. Si mi jombi mono. Yo lele, min mi gayni haala. Si mi jombi mono, ko ɗum mi landima. Mahin déjà, min mi Yata. Eh? Yata. Ay. Mi yaali ni. Feƴƴi men. A sikkude ko majjum kadi mi annda kon ko jokkunoɗa to. A sikka mi annda programme an e Fatima. A sikka mi annda. Awa min non on ɗon, on ɗon. On o faano ukkaade an on Fatimajo. Min mi hollay mo kon boni min. Mi hollay mo kon boni min, ɓay o annda kon boni min. Haalan mo fiyande. Luttuɓe ɓen fof muɗum miɗo muñño. So miɗo muñño fii Fatima haray ko mbi bareeru. An a puusal han jokka mo quoi. Billa jokku mo. On déjà on jokkondirima. Min mi nanino ɗum. C'est que mi yiɗa ma o. Accire mi nayi. Feƴƴi. Bolan, accita mo. Yalla feƴƴi men yandi fi Yalla. A seeri, accita mo. Ah, feƴƴi men yandi fi Yalla. Feƴƴi men. Hande yontere yaltata yaasi. Bolan, fi Yalla. Ñaamete ma fof mo Bolan, fi Yalla, jeeji ma, Bolan. Awa men. Dewgal ko Allah o kata sa heɓi ngal tan ko dande. Amanu Abloy. Debbo no yewta ɗo tun téléphone joni. Wona yewtude téléphone, mi tantude ɗo numéro duwaɗe adanode lan ɗon ko. Awa ko kono ala filani ɗon to. Ala feƴƴude to. An kadi ndaari ɗon sali falde ala to. Ko numéro nen bureau o? Na nen bureau ko joni ɗon chauffeur ji min. Chauffeur min. Réseau ala, réseau ala. O ardi. Je. Minen jara. Kadi ko jom bobo. Ɗon anndi ko jam kere ko ni non faalo wiide. Kere faalo wiide o wawa mo maade. Mi anndi, mi anndi, mi ala ɗum, mi ala ni mi ay sam. Onon kadi waati goɗɗum wani wo, ala mbuuɗi. Na fi mbuuɗi. Ko meɓi kon ɗo hannde no ɓuri mbuuɗi. Hay onon tigi sonnan non no taw welto ɗo. On ɗum ɗo ba ɗum kadi yande. Hannde ko mi waɗa ɗo révision. Kono so mi haalni on kadi non gona e mona. Allah dandam fii honno. O weltoto ka. O jaɓay kadi ka. Mi jaɓata, mi anndaa dey to. Mi anndaa ko nda woni. Ko mi watta ɗo révision. Kañum ɗum. Na fottani on neene e sagata so yi'ii mo. Enna mo kaari siina. So yi'ii mo ko dari kon ka ko laba kon ka ko foti kon. Hakkunde e Allah neene so yi'ii mo ko faalata ɗon mo ko hoore. Allah dama wala min dama yonina. Ko hakkele goy. Min fotti woni o faala lan jombugol. Ye joɗɗa to abbolan jooɗoɗa to jooɗoyo to laccere nden jooɗi to mi hendi falan seeɗa. Yawten. Min ni nayi a jooɗo to. Ko jombeede faalaɗa. Ko jombeede faalaɗa. O accay haa mi gayna on yewtude. Inɗa mo faalana jombude accu min waɗa ɗon pat. Ko jombeede faalaɗa. Min de nene min ɗum ɗo so tawi woni ni ɓay ko Allah waɗi ko soobe woni ɗin on lan faalaade jombere ɓana en woɗan fena. Ko menen ini dépense ma men haaɗi hannde. Ko menen ini on haaɗi. A suutere fotayde ni a wuuri a maayay. A suutere fotay ni ɓay min nini ko mi hallindinta ma hay fii worɓe anda taw ko fii gorko darantoɗa. Hi? Ko ɗum ɓe men jannde ɓe école. Ko an gam woni e landaade. Na fii ɗum ɗon de kono onon kadi nene ɗi si min yo lan Ko honɗum watta gorko? Ko honɗum watta Si goɗɗo jombama ko honɗum o waɗata ko moodi makko? Ko mi wonɗa jaabaade ɗum. Min ne ko honɗum watta gorko? Hiɗa e yo ɗa anndi fii worɓe ne. E yo jaka na jannde on ma naɓude ne. Hiɗa anndi gorko labaaɗo jaka ne. Aha. Sumu sumu on ɗa ñewete. Ay noon ɗe ɗe alaa leeɓi. Ko ɗen ɓurata sawaade. Min de nene min wonɗon mi welalan de ɗum ɗo mi wolani on mi wolani on hannde. Yo anndi ko wiyetee worɓe on no. Ɓay mi yewti on. Min mi anndi ko wiyetee worɓe. Awa min ka an ɗo. Si tawi ɗo anndi ko lummuni. Si tawi a anndi ko min woni neene ma jaara. Hara a anndi ko min heɓu ma. Ko an ɗo a siwa jombeede an gorko 10 mètre. A duuɓi 12. A hawjani fii worɓe. Haya hewtaani jooni. Min ɗo si baabi an ari haali. Eeyo, min du min ni mi jaɓaani bamma ka wiya on. Bamma inna kam ɓe hirsana keke. Awa ɗo on taw miɗo newde ma janndaali nani. Dewgal on ittu ɗum ɗo ka ɓernde ma, ka jannde nde waɗa ka ɓernde ma ɗo ma jombe a fene. Min ni ma fene. Général Balde accu naɓorami Canada. Manager Song laaɓa ɓernde. Fuɗɗunoma wolande jemma kono ɓaari a ɓornike a yalti acci ka hunduko am. Min mi accu ha ara. Mi luttay dow wowlangol ma lutta si a jaɓi e si a waɗi. Nene tuttata ko haaɗi jonna ɓiɗɗo mum. Kono ay si mi wolanima a nanata. Ko fii o suka ɓiɗɗo goreejo an arɗo ɗo hiwrila ko leyɗe Porto jooɗi ko toon o iwi. Himo ari dartagol ga piiji ɗin. Ɓay o alaa mawɓe, mawɓe makko ɓen feƴƴini, kono hari mawɓe makko ɓen no wondi e kawtal ngal no moƴƴiri, anndata mawɓe makko ɓen feƴƴini. E ɗo min nde ñooma yo ka kawtal an ñiiri, hara min miɗo mari ñiiri, mi ƴettude ñiiri an ndi mi jonnamo ko ɗon ɓurani mi. Happee non neene. O inni on ko ñiiri goo o faalaa. Hay ɗon haɓɓitii ko ñiiri mon ndi o ñaamata. Fii on woni O wowla, a accaygol mi wowla, a accay mi wowla. Na fii kala non a accata mi fuɗɗay tun soppaala. He koko nafete, ɗa sikkude ɗum fijiraaru luttay. Ñande goo sa acci aɗa jooɗo so ŋata hunndu ma ndu. Fiji ha hannde hiɗa ali debbo. O inni ma mo hiɗu ma o ko si tawi himo anndi o huntay haaju makko e ma. Sina ɗum gorko, foppu no anndi gorko ko gorko tun. Kono ñande goo o annda. Ko jombugol o ari. Ɗo non mi innde yo jombu goɗɗo goo ko an mi hollata mo. Si a jaɓi, si a nani, siɗa mari barki ko fanɗi o. Ɓay miɗo anndi si mi wolani paykun ngun o saltaako. Accu o jombe. Acca a wiilan o yalla. Jooni non habbe lan tun mi haalana on. Min lan sikkude ko gorko on Allah waɗi o hi'i lan ko kanko arata ina no faala lan hi. Na non inata ko on ƴettan mo okko mo. Ko min inni ko forcé mi on ma okkude mo. O yiima. Mi lanndi si mo yiɗi wo mo yiɗi wo yo yewtu. Kanko tigi jombugol ma ɗo ɓuri yawgol jomboya nokku goo. So jombiima ko kotiraawo ma ni kadi o dankoto. Ko leyɗe Porto kadi o yi. Ko leyɗe ko ton o jooɗi. A yii mo koye ɓanndu ndu. Ana feetuɗo. Ko ton o woni. Ko ton o woni. Kaka leyɗe woni. Ɗum ɗon a jalay. An, an. Kaka leyɗe woni. Si tawi noon ɗa mari barki, iwa e ndu waylanduru ma jaɓa debbo. Abbe de mi haalana on. Min mi innaali mi faalaaka mo. Ɗon anndu non digiri min on wolanta ala mi yedda on. Mi innaali mi faalaaka mo. Kono noon condition gooto kadi. Ɗon anndi onon tigiri dewle ɗen hannde. Hiɗon anndi wonɓe jombude acca ɗo ɓen yaa jooɗoyo leyɗe Porto ka. Na firma on ka.